Assalamu aleykum. Haray mi wurke mo fop lalande si tawi ɗo e jam. Allah taw haray ɗo jam. Hajja Idrissa, miɗe faala ya ɓangi hakkil makin seeɗa. A iwi ko iwata ton a ari, a wi'i an a ronki happagol. Ko ma taw ton hannde kadi wonun ɓen yimɓe bonɓe nangayɓe ɓiɓɓe yimɓe ɓen. Anndita non a heɓay ɓiɓɓe, ma haray ɗa mari. Hiɗa wuude hannde, a tawti CNRD, na ko tawtuɗa ɓe ko metti lan. Ko tawi ko ngu laamu, ko ngu fokkiti kon, ko ngu won kon huuwude jama on. Julɗo huwata ɗum julɗo ɗimmoojo muɗum. Hannde hiɗa tawti ko ko ɓe woni waɗde ɗo, a jaɓi yo ɓiɓɓe yimɓe ɓen ware. A jaɓi yo ɓiɓɓe yimɓe ɓen kidnappe. A jaɓi yo baaba yimɓe ɓen nange. Neene Wuso no nanga ko sonnaajo. Ɓiɓɓe rewɓe no nangeede. Ɓiɓɓe rewɓe, debbo reedujo ɗe balɗe ɗo, ko pick-up je feƴƴata. Ɓe fella mo o maaya, himo ka dambugal makko. Ɗum ɗo yonaali ma. Ɗum ɗo yonaali ma. Min goɗɗo waɗi meɗe, min, hay si na fii meɗe fiɓi anniye tun ka ɓernde am. Kono ɓeeɗo, hay si ko, har ko Mamadi, yo immo, o jonna lan batte juulere makko nden, mi faalaaka hattinangol on quoi. Parce que min, ko mi woni ko haynaade ɓe yaha ɗum, ko wonɓe fii maɓɓe ko gayni ɗum. Mi yeeti ko min fii neɗɗo wonɗo halkude hoore mum, fii on maapina lan, parce que fii Mamadi ko gayni ɗum. On yiiray non gite mooɗon ɗen kadi anndon ko mi woni on ko wolande. Kono billazi nafsi biyadi. Hajja Idrissa, miɗo respect ma no moƴƴa han. Si tawi laawaaki yeetagol ɓen yimɓe ko tawata hiɗa anndi ko baawuri on ma bambude, hiɗa anndi ka debbo. Si tawi laawaaki immagol yeeto baawuri he, ko ko fokkintinnon ɗum, on naɓata jam. Kon ko fokkintinnon moƴƴana jama on. Kon ko fokkintinnon ɗum moƴƴana leydi ndi. Si tawi laawaaki taw immagol yeetode ɗum Mamadi e ma baawuri, yeetode mo ɗum, démissionna, sela ɗi propagande, ɗi ɗo, min mi sikkuno hiɗa miijitono, mi sikkuno hiɗa wula, hiɗa wondi e iman. Kono min, jaka na no yirata non goɗɗo, na concol ngol tun, alaa hari jiyo marɗo talan. Haa yettima, kono jooni a woni on neɗɗo ƴettowo hannde kadi, ñande a wawi on no mi qualifiérta ma. Famille maɗa on yiyay ɗum ɗo. Ɓe wawata jooɗaade, si tawi ko dimooɓe, ɓe wawata fankude ɗum ɗo. Hannde, mo kala no wuude ko faala ka leydi meɗen la Guinée. Mo kala, c'est-à-dire, yo waɗu kala ko faala. Kono mi torike ma, mi jeejima. Si tawi ɗa felliti ñande bimbi ngu laamu ngu yani, a immoto, wattoɗa paɗe maɗa ɗen, jinda e ley nge la Guinée. Hiɗa tora, ya accu collaborugol e sifa ɗiɗo, démissionna, iwa e ɗum ɗo. Neene Usu ko sonnaajo wa maɗa. Ɓengu Habib Marwan ko sonnaajo wa maɗa, hannde mo wullude ko moodi makko nanga kon. Ɗum no yonaali ma. Billo Ba ko mo pita, dongol tuma. Ɓenguure makko nde hannde no wullude ko nanga kon. Baabe makko maaya, tawata ɓiɗɗo makko on hino nanga. Ɓe hiidaali. Ɗum no yonaali ma. Fonike Mange, ko ko sokaɗo fop, ko ko ɓe kidnappaɗo fop, ɗum ɗo yonaali ma. Hannde, El Hadj Mohamed Silla feƴƴini hannde, ko ɗo le innete no daraninoɓe. Ɗum noon feƴƴi hannde ka fewndiren ɗo. Ɓiɓɓe yimɓe no nanga, no kidnappa. Hay président Aliou Ba, au moins, hay ko sabo noon a yersirayno sifa ɗum noon. Yaafoɗo lan noon, hono ɓe pita ma ɓe Conakry. Kono mi annda si tawi ɗum suti annde annde. Mi annda si tawi ɗum suti suno ngo mi wondi e muɗum ngo. Si miɗo waawno hannde wullude yeeso moɗon ɗon, mi wullayno, parce que leydi men ndi yewtino ko. Mamadi noon, fii makko ma pinala, mi yeetike on. Parce que fii makko ko gayno ɗum. Mi wulata wowlugol ngol konngol. Kono, wuwe kala ko faale ɗon. Kono on fof moɗon, billahi, kala on sonnaajo, wono ɓe yaltunooɓe Labe, wi kamɓe ɓe ƴetti engagement. Ɓe yoɓanay Mamadi caution ji makko ɗin ka sélection de 28 décembre. On fof moɗon, si Allahu lan on jaɓi. Annde tana arowo kala rewa e moɗon. Haray ko non jama, ko wakkilagol. Anndi ton na fii ɓee ɗo yehi. Anndi ton wona fii ɓee ɗo yehi. Onon kadi inno ton on walline ngo jippiro. Ngo jippiro ko enen wallata hoore meɗen si Allah wallay. Ngo jippiro ko enen duwa daraade darito. Wata gooto hulu ɗum. Wata gooto ƴeñƴo ɗum. Wakkiloɗen Allah wallay. Mi tori ko mi jeeji on, onon banndiraaɓe, ɓe moodi mum nannga, waɗee duwawuji e hoore ɓe, huɗee CNRD, huɗee Mamadi, huɗee kala jokkuɗo Mamadi, kala iwtirɗo ɓaawo Mamadi, mi torike ma Allah. Allah, mi yiɗaa yawde au-delà, parce que jooni, mi anndaa si tawi jamaa on no faamude ko mi faalaa kon wolande ɓe. A ɓiɗɗo debbo, heɓoowo maa heɓuɗo marɗo ɓiɓɓe, hiɗa préféré jokkugol ɗii dakkali ɗoo. Moodi, mi anndaa haa honto mi kalifirta o Gineenjo. Gineenjo on no waawi wa gertogal. A aray ɗon nannga gootal e majji, yaha hirsaa ngal to, heɗitiɗen yiya waay ko oo ɗoo ari nanngi goɗɗo e amen, no wi'ee hirsi to, hatta si on tigiri addi saaño e kaaba, ɗe fof kadi ɗe giira ɗe yaha e makko. Wastayna on no nanngi ɗimmo maggal on yehi wari ngal la. Ino hulɓini haa feƴƴiti keerol. Mo kala yo immo annda ngo jippiro meɗen. Et puis kadi, si ko ɓe ɓen kadi Sellu dogu, Sellu hoota e Lagine ɗee balɗe, on yiiray kadi gite mooɗon ɗen kadi. Parce que en fof meɗen en anndi ko hombo woni mo kanko, ko ɓiɗɗo gorko mo Allah towni fii muɗum, waɗi barke e muɗum. À très bientôt, Fodé à Image Diallo.